Jamhiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hande oɗo ñalawma talata hawri ko jeeɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi dondon habruji mon e ɗemgal Pulaar. Habruji men hande noon e ɗemgal Pulaar ko habruji men international ɗum noon caggal leydi États-Unis ma en guiɗor toon to Palestine ƴeewen kaldigal gongal hakkude oɗo Sadio ne Hamas e Israel ko fati no jaam dañira toon holto yarata. En jaa toon to Ukraine hono complot kadi jiitaɗo hono kamɓe Russie naɓe sumnade noɓe kaldi Vladimir Putin yidde warde hono Zelensky. Habruji men international mana en toon to Côte d'Ivoire hono jillu makko kanko gardiɗo leydi Sénégal ƴeewen kadi holko haalde gardiɗo leydi Côte d'Ivoire hono Ousmane hono Alassane Ouattara. Habruji men ma en jaa toon to Mauritanie kadi Mauritanie hakkude mumen Mali wayno ko ɓuuri wonnon ɗo nde hono kamɓe Mauritanie ɓe mbi Mali naaɓe hawnaki gouvernement Mali militaire gonɗi Mali ɗi goni ko wadde peeje foof beele caɗele ɗe mbaɗat noon hakkude frontiére ñum natto wadde. Habruji men international hande mana en toon to Sénégal ɗum noon ko toon to Kanel on suko gorko nangaɗo kañumnene ene cukalel dewel jawro duuɓi sappo e tati ɗum noon ma en ƴeew ya ñaade holno journal holno ɓe kaalir ɗum. Toon to Kenya ene wayno ko tuɓoji nene ɓeydo bonnu toon kono ene wayno ko gardiɗo leydi ndi ene yamiroje muɗum won guure won mo ñaama e ñalawma ɗeɗo balɗe bennuɗi ɗum fof noon ko hadde kadi wameji tampinde yimɓe walla warde yiɗɓe so tawi ɗeɗon guure moññaka. Habruji men international hande toon to Mauritanie kadi ene wayno docteur aɓe wonnoɓe toon wonnoɓe seppoji gaari wulditade mbi wonde ko kollama doole ɗum police en men fi won e mabɓe. Habruji men cekkitorɗen habruji men international ko toon to Côte d'Ivoire drogue biyeteɗo cocaine nanga toon no fewi kadi ɓeɗo nangaɓe ɓe ne jeeya hen mawɗo police. Habruji men international cekkitorɗen ko toon to Côte d'Ivoire ɗum noon ko ñawre wonno toon ene wayno ko yimɓe sappo e tati ñawnoɓe ko sababude cocaine eyyi ɓeɗon ñaweteɓe kadi mawɗo police ne jeeya hen. ɗum woni titre men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en ngar detuji muɗum joni joni siftindon tan hande ko talata walla mbiyen mardi hawri ko jeeɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ma en garta joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon ɗum mbiɗon ni hannde ko talata hawri ko jeeɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi. Habruji men international puɗɗoɗen ko toon to Palestine e wayno ko gila hanki jaam hono kamɓe dadiɓe Israel e dole men ɓe mbawi nadde toon to Gaza ɗum noon ko toon to banggue Rafa frontiére woni to mbiyata crossing gonɗo hakkude Égypte e toon to Gaza ɓen mbaɗi toon charuji mabɓe combaji ɗum ɗon ari ko haade konngol ummade toon to Hamas wonde jaaɓi wonde nanodiral walla proposition ngaji mbaɗɗonoɗi toon ɗi rokkaɗi ɗum noon haade mabɓe hebde ngal ɗo nanodiral taw déjà kamɓe ɓe naati toon to frontiére to ene wayno ɓe puɗɗima contrôle frontiére o noon nokku noon ɗo ɓe mbaɗi charte combat ji mabɓe ene wayno balle kewɗe ko toon natiranno kono noon ha hande ene wayno hay sinno ɓe mbaɗi ɗum noon kamɓe Israel e tumnade kadi e konngol koɓe kalde président Joe Biden ɓe mbi wonde ko ɓe natani toon pour wadde hebde nadde e Rafa no ɓe jiiɗino ni ɗum ko ene wayno ko nadgol tan taw ko won banggue ɓe natata pour wawde jabade won yimɓe fellannoɓe e yimɓe mabɓe taw ko toon to banggue toɓe natto ko wawi wonde fof ene wonde délégation ngaji mabɓe kamɓe Israel e délégation ngaji mabɓe kamɓe Hamas kawri toon to Égypte to ɓe ñalli koye haaldude ɗum noon kadi haala kan en continue oɗo saaha joni. Toon to Ukraine tumnade kadi habruji gumiri toon hono kanko président Zelensky walla laamu makko ɓe kaali jaltini wonde communiqué ɓe mbi wonde ko ɓe jiiti wonde ko complot ne waɗa no hono kanko président Zelensky goto e yimɓe dadiɓe renoɓe walla jeeyaɓe sécurité makko yo kaltu hol mouvement ji makko ɗo waɗata beele ɗiɗon mouvement ji ne wayno ko beele Vladimir Putin beele on wawa werlade missile o wara kanko Zelensky ɗum noon ko tumnade kadi e habruji gumiriɗo toon ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓeɗon yimɓe kadi nangaɓe ne jeeya hen colonel uji ɗiɗi taw ko yimɓe jeeyaɓe dadiɓe ko wiyete sécurité toon to kanko gardiɗo leydi Ukraine. Siftindon tan kadi ko ñanden ene wayno toon to Pologne kadi neɗɗo nanganoma toon on kadi ko wiya wonde liggonto ko laamu Russie pour hebde kala kanko déplacement ji makko kanko ko Vladimir Zelensky
surtout yenna tawde rewata ko to bange Pologne pour yaltude Ukraine kadi holto jippoyto toon to yettimoro ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo habaru jaltuɗo hannde kadi ko ɗum kadi ko événement baɗɗo ko événement kolɓiniɗo wonande kanko gouvernement makko kanko Zelensky tugnade jayndiyankoɓe kaali ko gila haare Russie e Ukraine nde fuɗɗi wayni ko daɗi warede laabi kewɗi ɗum noon ko tugnade ɗum mbiri ko kanko Vladimir Putin gardi leydi Russie ko ɗum woni plan makko ko yowaro Vladimir Zelensky gardi leydi Ukraine. Habaruji men international toon to Mauritanie hono ministére toppitiɗo ko fate transformation digital ɓe mbiyata ene wayno wawino yillade toon wawino fottude hannde hono gardiɗo secrétaire général organisation international parti de télécommunication donc ndeɗon jondi ko kanko ministére toppitiɗo ko fate transformation digital mo Mauritanie biyeteɗo Mohamed Abdullahi Wulloudi ene wayno kadi o yadno koye yimɓe liggodtoɓe makko o futtuno koye secrétaire général oɗon organisation international no mbiyata télécommunication biyeteɗo Dorena Boga Martin noon wayno ko noɓe mbiri ni jonde nde ko Mauritanie yidde ɗabbude beele ko ete jokkodiral no wawi wonde hakkude mabɓe kadi kamɓe oɗon organisation beele no wawi wallude Mauritanie surtout projet ji ɗi Mauritanie yiɗɗi ko wawde nawru ɗum yesso ene jeeya ɗiɗon projet ji wallude kala sukaɓe wonɓe toon to Mauritanie surtout sukaɓe wonɓe école aji secondaire walla école aji primaire même wawde jogade internet wawde kadi wawde nadde kala ko wiyete henna internet ko wallata ko taw ko sukaɓe ne mbawi heɓe ɗum toon to Mauritanie hannde tugnade kadi konngol gumigol toon to ministére toppitiɗo défense mo Mauritanie o wi wonde ko leydi Mali ne wayno oɗo saha joni ƴefti mesure aji moƴƴi waɗi hankkadi hoto caɗele ɓeydi ko wadde toon to frontiére uji mabɓe hakkude kamɓe Mauritanie e Mali ɗum noon dumunde ɓen ɗo fof ene wayno ko Mauritanie kalmisinoma wonde ko militaire uji Mali ne naata ha e leydi muɗum walla ne mbara yimɓe Mauritanaɓe ɗum noon noɓe mbiri ni kene wona hakke 50 neɗɗo warama toon e ɗiɗo lebbi ɓennuɗi ɗum noon ko hakkude frontiére Mauritanie e Mali walla même ha to nder leydi Mali walla même ha to wonen militaire uji mabɓe mbattin abbade yimɓe ɓe diddata ha e nder leydi Mauritanie donc dumunde ɓennuɗo yiyanoma hono kamɓe armée Mauritanie ɓe mbawino addude kaɓirɗe kewɗe ɓe mbaɗi ɗum frontiére toon to Mauritanie ɗum ɗo fof kadi ko hollude wonde koɓe jogui kamɓe koye mabɓe doole kono en wayno oɗo saha joni si babude yidde ɓe Mauritanie e Mali kañumen fof yidde ɗumen jaam wona hakkude men hen wayno ko ɓe mbi wonde ko laamu militaire uji gongu Mali oɗo saha joni ma ƴeftu peeje pour wawde hadde gaɗe mbaɗe ni henna kala ko wiyete toñanggueji toon to frontiére uji o wadde hande toon to Mauritanie ne wayno ko tiwnade service météo gonɗo toon to Mauritanie mbi ko balɗe ɗiɗi garoje ɗe ko balɗe jogorɗe wulde no fewi ɗum noon wayno ko température ma wona yetto hette won nokkuji ma yetto 46 degré tugnade noɓe kaaliri ɗum noon wayno ko nokkuji ko wayno Boutelmite ma yetto 46 degré ko wayno Alek ma yetto 46 degré Kayɗi ma yetto 46 degré Barkewol ma yetto 46 Kankos 46 Tentan ma yetto 45 degré ko ɓuuri hewde nokkuji toon to Mauritanie balɗe ɗiɗi garoje ene wayno ko Ngule ko forta Ngule ki noon sibabu nde weeyo kalten toon to Kenya gardiɗo leydi Kenya ene wayno waɗino yamirore ɗum noon yamirore nde yeehi ko wonde ko kamɓe gendarmerie ɓe jaawi wonen guure ɗe ngannduɗa noɓe wiiri ni taw ko guure ɗeɗon so tawi guittaka hawnaki wameji ɗi en mbawi continde warde yimɓe walla bonnude won gueɗe won ko ɗum waɗi noon kanko laamu makko ene wayno ɓe jamiri gendarmerie yo naati won Nairobi moññude ɗum e ittude ɗum ɗon par ce que ɗeɗon ko koɗanɗe ɗen pewnirani wona hunde wallore so tawi wameji gaari ɗum woni ene wayno ko kanko gardiɗo leydi Kenya biyeteɗo William Ruto yamirore nde waɗi hono gendarmerie jeehi toon gendarmerie ɗi poursi ene wayno yimɓe wonnoɓe toon ɓen kadi ko e communiqué no haaliri ɓeɗo yimɓe fof ko wiyanoɓe guila adan yo gummo guila tuɓoji puɗɗaki kono noon tuɓoji puɗɗima kañumen koyemin calimi yaade oɗo saaha e limto mabɓe koɓe jogui oɗo ñalawma hannde kene wona 164 neɗɗo oɗo ha hannde ko donka yiitede si babude majji e wameji ɗi toon to Mali tugnade kadi communiqué mo walla e tugnade bindol gon e tugnade bindol janggugol toon to radio France International tugnade kadi e communiqué gummiɗo toon walla bindol gummigol to radio France International ene wayno ko kamɓe armée Mali ɓe mbawino yande toon to wuuro wiyeten ko ñamana noon woni koye wuuro taw koye communauté diwan Mourdia walla kañum huwa ɗum koye cercle de Nara
aɗum nani wayno ko ngoɗon wuro kadi woni ko hakkude Mali donc ene wayno ko wuro ngo kadi woɗɗani frontiére Mauritanie donc e tumnade kadi e kamɓe jandiyankoɓe jokkodirɓe radio france international ɓe mbi ko armée o naati toon ko ñande altine ñalawma hedde 1h15 ene wayno ko caggal nde yimɓeɓe jii hen armée o naata woni hen yimɓe dogi aɗum woni kamɓe militaire uji ɓe puɗɗi fellude ɓeɗon e keeceji mumen ɓe mbaɗi ɗumen donc yimɓe woɗɓe ɓe tawi ɗumen toon yimɓe heddunoɓe toon ɓe nanggui labɓe ɓe kirsi ɗumen ɗum noon ko faama ko lima oɗo saha joni ken wona sappo e tato neɗɗo taw ko worɓe mbarama toon goɗon wuuro wiyetengo ñamana toon to Mauritanie tugnede habaruji gommiriɗi toon to journal biyeteɗo ene wayno ko kamɓe doctoreɓe walla doctoreɓe wonɓe stage mum walla ɓe cuwa taw hebde liggueji ɓe gonno koye seppoji oɗo dumum foof seppoji mabɓe noon ko yidde beele laamu ngu ne huccitano wonde ko kamɓe gortoni ke won gueɗe won ɗum noon ko gueɗe ɗeɓe namdi ɗe en jeeya e gueɗe ɗeɓe namdi sifanoɓe liggorto ni yo ɓeydo yo watte haqqille no fewi e kadi kamɓe liggoroɓe ɓe dokki kadi peeje ne ballira haaɓe keble kadi ene wayno ko so tawi kadi ɓe keeɓi won duuɓi won ko wiyete retraite holnoɓe jarata ɗum e surtout kadi dañde assurance médical tant que nde ɓe ligguno en laamu ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe seppoɓe ɓe mbi wonde ko laamu ngu ala ko jaabiɓe taw ɗum woni kono noon laamu ngu yana mabɓe police yana mabɓe hannde holliɓe doole o gañi won hen tugnade konngol makko kanko docteur stagiaire biyeteɗo Mama Wuld Abba Aswadi kanko hoore makko wi ko police nde tawi toon nde kanko hoore makko fiimo e kadi réellement fiimo e hoore e juuɗe e kadi fiimo hay less ko ɗum noon kadi o wi wonde won sehilaɓe makko hewɓe nawama hôpital sibabu nde gañani ɗumen ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henne kamɓe docteur ɓe ɓen gullito ɗum oɗo saha joni wonde ko police ni yanire mabɓe ni d' abord koɓe citoyen ji Mauritanie ɓe potani tampinire noon docteur goɗɗo kadi biyeteɗo Hammoul Mohamed on kadi ni wayno wi wonde ko kañum hoore makko jeenoma e sappoji ɗi yaadude sehilaɓe mabɓe walla yimɓe ɓe ganduɗa henna ɓiɓe yummaɓe docteur eɓe kono noon par ce que ɓeɗon ko gullitto ko gonga men kono noon wayno police no naatire mabɓe ni yanire mabɓe ni holliɓe doole taw doole ɗe kadi wona e lawol toon to Sénégal hono kanko o ñalli hannde ko toon to Côte d'Ivoire ɗum noon o wawi jaɓɓede toon to aéroport Abidjan hono kanko biyeteɗo Alassane Ouattara gardiɗo leydi Côte d'Ivoire nde ɓe jetti toon to président noon wani ko kanko Bachir Diomaye Faye e kanko Alassane Ouattara ɓe jewtidi gueɗe kewɗe no ɓe paami wonde ko alay saago leydi Sénégal e leydi Côte d'Ivoire ɓe continue kadi cehlagal ɓingu yummagu gongu ɗon ko ɓoyngu e surtout henne kadi ɓe mbawa kadi wallodirde e gueɗe kewɗe gueɗe ɗe taw ko priorité ɗeɗon gueɗe ɗe ɓe kaali ɗi ko gueɗe ɗe patuɗo henna ko fati e ngawa ko fati e ndema ko fati kadi sécurité e ko fati e défense et surtout ko fati e pinal ko fati e tourisme ko fati e jeeygu e gueɗe kadi patuɗe henna ko fati e jangde e sport ɗum noon wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye oɗo nguɗo jillu kadi nguɗo jillu kadi koye programme uji ɗi o jogui oɗo saha joni yaade leyɗele takkiɗe leydi Sénégal walla jokkodirɗe leydi Sénégal pour ɓeydude cehlagal gonnogal hakkude leydi Sénégal e ɗeɗon leyɗele hande habaruji men international toon to Sénégal e wuuro wiyetengo Kanel suko gorko goto ndemowo ene wayno nanggama toon to Kanel walla toon to wuuro wiyetengo Thiali addama toon to tribunal régional gonɗo toon to Matam ɗum noon ko tawede ko kanko hoore makko mo nanggui cukalel dewel gonguel jaarowol 13 omo waɗi ɗum e galle makko ma won 48 heures e kadi kanko hoore makko mo wiyel ɗum omo lalde muɗum laabi kewɗi ɗum noon woni ko kanko suko gorko caggal nde gendarmerie nanggimo o kanko hoore makko haali wi wonde ko cukalel ngel koɓe sehilaɓe e kadi ene wayno koɓe gondi laabi kewɗi ko jiida e ngol ɗon ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni o wona toon to tribunal régional gonɗo toon to Matam sibabu no ɓe mbiri ni cukalel ngel wondini ngel ko mineur e ɗum noon kadi ko hunde nde lawol yamirani hande hono kanko Bachir Diomaye Faye o wawino kadi hanki jaɓɓade gardiɗo Amnesty International walla secrétaire général muɗum toon to présidence ene wayno e nder haalluji makko wi wonde ko programme uji makko kanko e laamu makko ko ɓeydade hokkude doole hono haqqe inamade ɗum noon toon to Sénégal e toon kadi to région mo Sénégal woni e kadi e plan international o holli tan hono saha joni fayre makko surtout en gueɗe baɗeteɗe toon to Gaza to
ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa nde foti ko hunde nde ganduɗa henna konngol makko kanko Bassirou Diomaye Faye no foti wattede haqqille. Habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Côte d'Ivoire ene wayno ko tumnadi kadi ko Jeune Afrique windi kono yimɓe 14 kañumen gaddama toon to tribunal. Donc ndeɗo ñawore wonnode e tribunal uji ken wona joni lebbi tati au moins ɗum wayni ko hande yalti toon to Côte d'Ivoire e tumnade Jeune Afrique no windirni hono kamɓe yimɓe takkanoɓe ɓe koɓe yimɓe nogas tato ɓe gonno e waɗi nogas tato neɗɗo ko takkanoɗe waɗi kadi société ji nayyi gonnoɗi hen ko kañumen gonno ñawede oɗo saha joni ne wayno ko kamɓe fof ɓe ñaama ɓe dokke duuɓi sappo pour kaso ɗum noon ko sibabude yeyde drogue walla wallude hono ko wiyete drogue biyete cocaïne toon to Côte d'Ivoire. Ɓe en jeeya ɓeɗon 14 ñaaɓe hono biyeteɗo Miguel Angel Devesa ne wayno ko kañum hoorumum ko kañum woni gandi oɗon groupe no ɓe mbiri ni. Donc ɓe mbi wonde ko colombinaji goto kañum ne jeeya hen wiyete Gustavo Alberto onne kadi ne jeeya hen kañum woni ene woni ballowo hono de drogue no umori toon. Donc ene waɗi yimɓe woɗɓe espagnol uji biyeteɗo Picabia Carnes Heitor kañum hoore mum ko sehil Miguel Angel Devesa ene wayno koye société mabɓe biyeteɗo écran kibor ɗum noon ko société mo ganduɗa en kañum hoore mum mo ñaweteno toon. Donc ene waɗi cadre uji goɗɗi taw ko cadre uji jeeyaɗi toon to mbiyata San Pedro taw ko kanko cerveau gaydo kadi ko condamnaɓe ɗum noon en jeeya hen ko biyeteɗo conseil régional biyeteɗo César Ouattara kañum wonno chef de la base navale gonɗo toon to Guy Serge Lela Kouassi. ene jeeya hen commissaire Dosso Karamoko kañum wonno chef de la police criminelle ene jeeya hen kadi homme d'affaires goto franco ivoirien taw ko liban jeeyateɗo biyeteɗo Hussein Tane. ene jeeya hen kadi gardiɗo boulangerie pasta e pizza kañum e ɓiyum biyeteɗo Priolo Bortolo ɓeɗon fof ene wayno ko kañumen ko sokaɓe duuɓi sappo walla ko ñaawaɓe yo cokki duuɓi sappo sibabude yeyde men cocaïne toon to Côte d'Ivoire. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sar ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar ɗum noon siftindon tan hannde ko talata hawri ko 7 lewru mai hitande 2024 yen mbaali jaam on jarama.